Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan goto fof salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka helal gotol calminama juura bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ha oɗo mboro so wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla mbani mba debbo pullo a salminama a salmitama e subaki he ñaganama Allah moƴƴere no mbaɗɗa e joni kam joni kam wayri toɓɓe wiyatama no mbaɗɗa e toɓɓe nguleki no mbaɗɗa e nguleki kam nana wuula no fewi machallah woni no fewi mais pourtant Aissata won e nokkuji puɗɗima ɓuɓde de won banggueji puɗɗiɗo ɓuuɓde won banggueji puɗɗiɗi ko wayno holton ala ne woɗɗi ɗo seeɗa ne woɗɗi Dakar ne woɗɗi Dakar ne woɗɗi Dakar seeɗa ɗum kam welata Allah jiddi non ko salmitade no fewi no mbiɗen ni salminde kadi yeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kame bowal leydi Sénégal sikki ala ko bismadeɓe hono no bismortoɗen ɓe kala subaka caggal nde ɓe cuuɓi ne wayno humpitade tawi ɓe dewri koye ayaw habrirde Pindi TV e yewtere mabɓe roɓiɗo jayndeji hono no kala subaka so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude e roɓiɗo jayndeji men e oɗo subaka hande ina wayno ko jillu hoorejo Macky Sall wanno hanki toon to Touba gam heblanade ko yewti ko e maggal pongal wadde toon e oɗo édition 2020 ɗum woni noon jayde ɗi pini subaka garti hen hande ko jayde enquête udditadama nden ɗon loski subaka he ko maggal 2020 jillu hoorejo Macky Sall gam toon to yeeso ɓe ganduɗa ko khalife général des mourides ɓe kolliti wonde noon to Touba hanki de hoorejo Macky Sall ina wayno de ha joni hunima ma kay jokku golle muɗum ha tengti e ɓooje mawɗe ko wiyete projet ji o holiti wonde de mawo fewno lawol gummigol toon to Touba ene fayi toon to Mbul nokku mo ganduɗa o de ko toon tigui khalife o heewi foftade e kala saaha o holiti wonde kadi ko mo yaltin ko tolni e 32 milliards e koppreje CFA gam mango hôpital moderne mbo Touba kono kadi o habdi wonde ma yaltini ko tolni e jeegom piccal 7 milliards e koppreje CFA gam ɓeyde kattande oɗo hôpital biteɗe Matlabul Fawzeyni hoorejo Macky Sall noon holiti wonde de caggal nde o gayni ɗen ɗon ha joni mbiyen hono ɗin ɗon kunali jaafoɗon kanko hoorejo Macky Sall o holli ɗiɗo ko guuɗi wonde de ano khalife général o caggal nde dokkirɗa ndigal mboɗo ɗamini de maggal de Touba ma kay yaaru yeeso no hannirta ni kono kadi ma wat tawi hay caɗele goote tesketake hen jayde las rewi hen nden ɗon koye ɗin konguɗi dabbi garti holliti wonde de ko jillu dabbu hanki ngo hoorejo Macky Sall waɗi toon to Touba ɗi konguɗi noon jayde las finiri e subaka hande o ndewi tan ko hoorejo Macky Sall wultini kunali muɗum waɗanno kala e saaha toon to Touba jayde gendire le soleil nden ɗon hepti ko konguɗi mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké woni tan khalife général des mourides en oɗo saaha hande holliti wonde de ɗi konguɗi o faari e hoorejo Macky Sall so wiide wonde ne wayno de golle ma kam e balle ma kala ina peeñi ɗo tigui e Touba kono kadi jayde arti e kunali hoorejo leydi ndi hono Macky Sall waɗi toon so holliti wonde de so tawi tan omo jogui hoolare no fewi caggal nde omo ganduɗa ko khalife général des mourides o ɓami pellital yo maggal ngal yuɓɓini omo ɗamini ma golle ɗe tigui ndew lawol no hannirta ni kono ɗum ko noon holliti wonde golle hôpital mo ganduɗa o ko niveau 3 ma fuɗɗo ɗum ɗo noon ko ɓoyata no wiiri kanko hoorejo Macky Sall ɗum ɗo nde ma jar ko tolni e 33 milliards e koppreje CFA kono ɗum lawol ngol ganduɗa ngol ummi ko toon to Mbacké Kayel ha fayi toon to Touba nokko biteɗo Touba Mbul holliti wonde de ma puɗɗo ɗum ɗo noon wonata ko caggal nguɗo ndungu ngu gonɗen l'observateur ko dawri nden ɗon wayli sawru mbaggu e ɗo subaka hande nde ari koko yewti ko e alhaali omo ganduɗa ko Job Isaac no waɗi gandi ko alhaaliji musɗi lombi oɗo saaha hande e hakkude makko e gurdam makko jande noon fini subaka hande arti ko yewti ko e hol gonɗo Job Isaac kono kadi holɗe caɗele ɗe ganduɗa de o heeɓi tigui hebde ɗum ɓe kolliti wonde noon ko lelowal ha yetti tigui niɓɓere e oɗo saaha hande omo ganduɗa ko kanko Job Isaac kala e saaha de ina wayno ko plainte uji woni tan gullitali ummorade e lawol leydi meɗen Sénégal woni kay ko neldete ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde batanɗe peeñi hanki altini sababu o ko kay galle makko heɓtama tawi noon ko gonnoɗo cuddiɗe makko tigui rewda ɗon goɗɗum ko jayde ɗi garti ɓe gaari koye conseil présidentiel gam tigui jellidde faggudu leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde de on ɗon plan mo ganduɗa o hande de nana tigui woni e lawol kono ɓe kolliti ko plan jogorɗo hamnade saabu leydi men Sénégal oɗo saaha hande ina kay qime kala lewru ñamade ganduɗa nde ko 70 ha 90
jeenayi milliard koppaji CFA ɗum woni ko jayde fini dawri ewɗo subaka hande vox populi ko dawri nden ɗon jayde ari ko yewti e gueɗe ñawoje caggal nde o losko jungo kanko hoorejo UMS union des magistrats du Sénégal e toon to nokko biteɗo igage ɓe kolletti wonde noon omo ganduɗa ko maître Malick Sall jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi meɗen Sénégal oɗo saha hande de o manam o riwti walla mbiyen tigui o neldi Souleymane Teiko toon to conseil supérieur de la magistrature yidde wittande oɗo saha hande gueɗe nana jogori jibanade omo ganduɗa ko Souleymane Teiko gardiɗo UMS kanko noon jagorɗo holliti wonde noon o hutiri tan ko kulal woni loi 17 janvier 2020 mo ganduɗa kay yemiri ɓe ganduɗa ko magistrat ji en ene mbawi kay ha joni yurnitade walla mbiyen loskude ɓe ganduɗa ko horejo UMS union des magistrats du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko sumgoji horejo leydi toon to dowla Guinée Conakry ñande sappo e jeetati lewru octobre 2020 ɓe kollitti wonde noon ko guinenaɓe de wonɓe ɗo e Sénégal e ɓen ɓe Angola kaɗama tigui ɗin sumgoji jeeyi sababu noon ko dowla ɓe ganduɗa ɓe ko Guinée uddi kiri muɗum hakkude mum e leydi Sénégal jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ari ko e goɗɗum ɓe gari koye konngudi jaji ɗi ganduɗa ɗi ɓe mbaddi ɗum e DG Modère woni tan ɓe ganduɗa ɓe kam tambi dokkirgol ñamale walla mbiyen tigui ɓamtugol ko ganduɗa ko woni gollorɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kollitti wonde noon on ɗon de suuti konngudi jaji ala hen foof ko suuɗi o arti e ko yewti ko ha joni e yidde makko o saha hande ene wayno ko hemnude sukaɓeɓe ko yewti ko e ɗen ɗon koppeje beele mbawa gollade no hannirta ni goɗɗum ko tawete hen e wiide makko de eɓe jogui ko wiyete ko hono nawliraɓe oɗo saha hande e fonnomoɓe goni o saabu ɓen ɗon ene wayno jirataɓe tan kala e saaha ene mbiye wonde ɗen koppareje ɗeɓe jogui de ɓe goni koye wadde financé manam ɓe dokkat ɗum ko opposition ɗum woni ko suuti ko guuɗi kanko on ɗon gardiɗo DER ene tawe hello ɗiɗi e tati e nde jandi witende le quotidien jayde libération ko wi nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo ko wargo oɗo étudiant biteɗo Joël Célestine walla mbiyen Célestine Philippe Ahi mo ganduɗa di ko neɗɗo janggannoɗo toon to université Assane Seck mbo Ziguinchor ɓe kollitti wonde noon koɓe ganduɗa caggal nde o wara tigui ɗo e Dakar société urbain mbo leydi ndi tigui ene wayno oɗo saha hande arti e ko yowiti ko ha joni e rewi e peele ɓen waɗaɓe ɗen gueɗe cantriɗe ɓe kollitti wonde noon ko commissariat tigui mbo point E kañum oɗo saha hande woni ko woni e tindade walla mbiyen woni e wadde gonɗon losko goɗɗum koɓe tawi hen ɓe kollitti wonde de on ɗon baraɗo ene wayno o yuwama ko tolni e labɓe nayyi ko ɗum woni ko yooɓi fitanu makko kono noon ko jeeyi sababu gonɗon wargo jande arti hen ko ɓuuri yajde ene gasa ma en gartu hen ko ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui jayde stade kañum uddata dama ko noon tigui nden jayde waɗi ko nattal mo ganduɗa ko Alfred Gomis eɗen gandi je oɗo saha hande de omo jogori wonde joueur mbo Rennes manam tan club mo ganduɗa ko ɗon tigui Edouard Mendy wonno ɗum ɗon noon ɓe kollitti wonde de kanko jogorɗom théâtre toon on ɗon Edouard Mendy caggal nde yeehi toon to Chelsea ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi oɗo saha hande de ko toɓɓere mawde walla mbiyen ko hunde mawde faɗimo saabu lomtade on ɗon Edouard Mendy toon to hono Rennes hol noon ko foti wadde o saaha ko adi foof ko ƴewde holno waɗata feere haw wonta numéro 1 woni gardo tawi kay alda e ha joni luuri e on ɗon camp e ɗin noon camp uji ɗi Rennes kono ɗum ko kadi aussi o wawa tigui ha joni jogade kattan e doole e mbawka mo ganduɗa ko Emmanuel Neuer kono noon kadi e Thibaut Courtois Yano Black kam e Navas kono ɗum ko noon e oɗo saha hande de ko wawde tigui wadde ko ɓuuri omo ganduɗa ko Edouard Mendy waɗi ɗum toon to Rennes goɗɗum ko tawete hen ko choc hanki toon to ganduɗa ko woni hono Angleterre e 3e journée Arsenal walla mbiyen hakkude Liverpool e Arsenal e on tuma noon ɓe kollitti wonde ko ɓiɗɗo Sénégal najo Sadio Mané marqui capanɗe jeetati e jeeɗiɓiji muɗum but ɗum ɗon noon kanko tigui ha joni haaɗi ɓe ganduɗa ɓe fofde ko Arsenal o saaha noon ɓe kollitti wonde omo ridda record mo ganduɗa ko Didier Drogba kono ɗum ko noon mercato baɗoteɗo leydi meɗen Sénégal ɓe kollitti wonde de ko Ismaïla Sarr omo ganduɗa ko Mbaye Hamady Niang mo ganduɗa ko Habib Diallo ari CV eɓe jogui tan o saaha hande ko yontere saabu ɓoyata on ɗon mercato woni coggu e jour uji gasa Aissata ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno tengtude e kelle gadane oɗo subaka hande noon tigui Amadou Moussa ko jayde coftal ɓalli uddidamal udditen eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo noon Amadou hande ari koye koko ganduɗa te woni ari hen joni woni ko woni nder jayde libération woni wargo oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Joël Célestin Philippe Ayi kanko noon
ko ɓiɗɗo Casamance naajo ko tonni oɗon université tigi o janggata kono noon wiyete neɗɗo ɗo leykal nokka fof ko ɗon notoy to joomum ko ɗo e Sara université mo Dakar wat boniyankoɓe juwimo laaɓiji ngam tan yinnode hebde téléphone makko kankoye étudiant uji ɗiɗi ganduɗa aɓe gonduno ɗum ɗon noon caggal nde o sali saabi ɓe juwimo ha nde o nawa e juuɗe safroɓe ko ndeno wasi fittandu makko enquête noon nana uddita hen ngam nangude watɓe oɗo bone kono noon Amadou weeɓani saabu nangude agresseur badɗo boniji baadi ni weeɓani Amadou saabu hewɓe hande ine mbarde ko wayni téléphone ko ganduɗa yete ala ko jari walla ala no way neɗɗo wari fittandu mum yooɓe hen ɗum ɗon hande ine foti ummitede no fewi no wiyeteno ni tan bale corona o ko wayni fof ustinoma kono guila woppita hankadi kamɓe fof ɓe jaltete kadi e boowal ngal ɓe boneli ɗi kadi ɓeydi aɓena mbara aɓena kefta sakuji rewɓe aɓena difto chevaji ko way noon ɗum fof heewi Amadou te ine hamni no fewi ene hamni Aissata ko hunde wonde no mbiɗa ni saabu eɗen gandi agresseur kañum ala ko yawata so ummima ene wujjiya déjà ene jogui ko wiyete hono cible principal ene jogui kadi aussi ko wiyete cible par hasard ene gasa oɗo mo ganduɗa ko Joël Célestin Philippe ne wayi tawi ko ɓe potte makko ni tan aɓe jaaha ɓe ƴeewoya koɓe dañi ɓe potte makko e on tuma noon ɓe kawre makko aɗen gandi kadi kala e saaha on ɗon nokku mo ganduɗa ko nokku catiɗo Doudal Diaby Hatirde woni université ko nokku mo ganduɗa o ko ɗeɓɗo hamnade eɗen gandi won couloir gorne toon wiyete couloir de la mort déjà haali hoore muɗum kono eɗen gandi wonen nokkuji walla wona heure uji yaade ɗiɗon nokkuji wona hunde ganduɗa nde ko hunde moƴƴere walla hunde susnide ɗum woni ko heeɓi oɗo étudiant mo ganduɗa ko étudiant tigui mo yimɓe foof joguino ɗamaw guila e famille muɗum guila e diwan muɗum Casamance guila ni e leydi men Sénégal saabu hollitama wonde to banggue jangde vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa o mantiniɗo no fewi ɗamaw mawɗo ina wonno e balaɓe muɗum kono à cause de téléphone portable so heewi jarata ko ujunnaje sappo e walla nogas e fittande jomuyoɓe hen te janggo e jaam ene joguino ene wawno jogade avenir pourquoi pas ne wawno ɗowde leydi ndi ene wawno wonde ministre ne wawno wonde premier ministre ne wawno wonde goɗɗum ko ganduɗa ko ene nafta yimɓeɓe nafta aussi leydi ndi e mbadi kuuɓal kono hande o eɗen mbawi wiide koɓe bonni yakar ko adi foof hono jinnaɓe makko saabu eɗen gandi wonto neɗɗo tolnoto déjà wonko wonata e dow balaɓe maɗa ummoto koye jinnaɓe ummoto koye bandiraɓe ummoto koye sehilaɓe ummoto koye famille ma an e hoore maɗa hande o ɗum ɗon foof hande rotima ha laaɓi teera sababude wargo ngo ɗo musgu ala ko jeeyi on sababu kadi aussi sowona téléphone portable ko wayni tan saabi Amadou ene wiye yo ɗum ko peine de la mort artire barɗo fof yo ware saabu hande ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko jogaɗo yakare dariɓe ɓe ganda kañumen mbatta tan ko bone mo ganda ina heptina waɗi soutenir janvier heeɓi ɗum ko ganda woni ko fonno hebde ummama ɗon Amadou arti hakkude nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi jignaɓe mum nani warama te warɓe ɗum ɓe koɓe yimɓe ɓe ganduɗa yete ala ko woni haqqillaji mumen sona wadde bone keɓa jawdi ma te ala ko mbatta e ndiɗon jawdi kadi sona yiiloyade hen ko wayno drogue walla joɗade waɗa hen kadi boneli goɗɗi ɗum ɗon Amadou ina hamni te ne foti umanede no fewi ko wayni welani insécurité gonɗo e nder leydi men o ina foti ƴewtede no fewi saabu insécurité nanɗo Amadou debbo suusa yaade habɓa or so neɗɗo sooɗi or moftata ɗum koye nder bagasuji muɗum hay goto suusa yaltinde hay soko feggere kange hande hay goto suusa yaltinde walla habɓa ceeniyel ganduɗa ala ko jeere dande muɗum yimɓe ɗum foof hamnima te saabi ɗum ko insécurité mo ganduɗa nani duume nder leydi ndi surtout Aissata eɗen gandi ko ɓoyani ko hitande 2019 nokkuji kewɗe e nder leydi ndi leede mawɗe togoje foof en jii e rond point ngaji walla mbiyen e ɗum ɗoji no wiyeteno e avenue ji mawɗi nano waɗa caméra surveillance pour ɗum ɗon wonno ko pour wallidde hono police o wawa faabade neɗɗo saaha nde o wonno e yanede surtout noon mbiɗa sikki on ɗon caméra ne fonno wonde toon to université walla e tariɗe université o saabu eɗen gandi ko won toon e kewede étudiant ji ko ujunnaji te eɗen gandi kadi ko nokku ɓurɗo hewde probléme uji ɓurɗo hewde caɗele te kadi université ene wayno ɓaɗade hono ville ni walla woni ko nder ville déjà mbiɗa sikki wonko fonno laamu ngu ne foti hono fettude guitte muɗum no hannirta ni ha tengte joguiɓe nden ko ɓe gam wawde tigui ha joni wadɗo manam faabade neɗɗo gonɗo e caɗele kala e saaha nde agresseur uji ene wayno goni e yande neɗɗo tawi ko ɓuuri yawde yaccade tawi ɓe jitti ɓe paabo ɗum hayso tawi ɓe paabaki ɗum kam tawi ko waɗanno waɗi ɓe mbawa yitude
ɓe ganduɗa ko worɓe ɗeɗo gueɗe kantoɗe kadi yiwde neɗɗo ko tolni e labɓe nayyi ɗum ɗo eɗen gandi vraiment ko wargo kono kadi ko wargo cehedel Aissata ko wargo tigui Amadou Moussa Te Moussi ko wiide tan cankeɗo yo Allah yurmo yaafo ɗum kono kadi waɗɓe oɗo bone yo Allah feññin ɗumen ɗo min kaɗata e roɓindu Diaydeli meɗen ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banimum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diata ine wonde ballal Amadou Touré. Merci.